حسا بالبشارة والسلام في كل حين جاء من الأزمان جرى محمد سام سنين وأصلح لي اللهم حالي كليا بالأمن والتأييد بالإطمئنان ما يجرى بابنا وأصلح لي اللهم حالي كلها بالأمن والتأييد بالإطمئنان شر مني حتى أراه متخلقا كدي متمسكا بالحق والتجار والقرآن فلا جد جار محمد سامسا فلا جد من مولنا جار من محمد سامسا يا غرب يا eɗen ɗo e ziar annuel mo ceerno Samassa hitande foof ene waɗe ɗo e Matam monsieur le questeur à l'Assemblée nationale hande o a ari hawrude e ziar o hitande foof kadi aɗa heewi arde gara kawra hen hande o hol koyngal gaddanal gargal addudemo ɗo hen eyyi ko adi fof ko yettude Allah e juuleni Allah sallallahu alayhi wa sallam weltanade Allah kokkuɗomi occasion arde ɗo hen hande kadi hawrude oɗo ziar mbiɗa ari ɗo e koyɗe kewɗe mbiɗa ari ɗo e koyɗe almudagal mbiɗa ari ɗo e koyɗe bandiragal kono mbiɗa ari koyɗe koyɗe cihlagal arde ziyara ceerno Samassa ko martaba to banggam minon kono kadi ko beelema mawɗo hawrude e jamanu baɗo dani to jooɗi ene juula ene birde ene duwono Sénégal duwono président de la république mi ara mi hawra hen mi jeeye duwa o ɗum ɗon mbawmi tan ko weltade hen ceerno Samassa noon no yimɓe fof mbiri ni koko gueɗal ngal Allah hokki Sénégal gueɗal ngal Allah hokki Fouta ceerno Samassa gurdam mum foof ko fate Allah to banggue jangde banggue liggey to banggue kala kono yonna neɗɗo kala kono moƴƴina neɗɗo ko ɗum woni darde ceerno Samassa ko ɗum waɗi hande on ji jamanu garoɗo en o ko Afrique Sénégal e ummeɓe caggal leydi foof gaari kawri e oɗo ñalawma ɗum firti tan ko hitande foof jamanu ne ɓeydo ɗoyrugol jamanu ngol firti ko lawol ngol ko lawol moƴƴol eɗen ñaagui Allah nde Allah hokkata ceerno Samassa balɗe juɗɗe e cellal timmugal ha wawa kontinde ɗowde umma islamique oɗo e lawol siraɗil mustaqim ceerno Samassa hande alhamdulillahi rabbil alamina ko kilifa to banggue diine ko kilifa to banggue kala kono wiye liggey ceerno nana e guese ceerno nana e neede liɗɗi ceerno nana e kala kono fewna kono darna économie gurdam woni faggudu ceerno daari no holli ɗum kadi haɗani banggue mo heedi o haydara hen ngalani ko dokke Allah tigui rigui ceerno wonti ko ɗum tagui hande ɗum ɗo woni seeda muya mo ganduɗa hoore maɗa hande Afrique foof seedima ɗum no eɗen jetta hen Allah hawrude hen oɗo ñalawma eɗen jetta kadi bandiraɓe fuutankoɓe arɓe hawrude e oɗo ñalawma kono kadi en jetti président de la république Macky Sall mo ganduɗa hoore maɗa kala hono ne fewnira liggey o darima ha liggey o feewa gouverneur joni haali kanko waɗi ɗum ɗo représenté kanko gouverneur waɗi ɗo en représenté président kala noon waɗire ha ziyara o moƴƴa gouverneur darimi hen e inde président de la république ɗum noon somin gaari min kawre oɗo ñalawma min mbawi tan ko weltade kadi e duwanade ceerno nde Allah hokka ɗum balɗe juɗɗe e cellal timmugal eɗen ɗo e Pindi TV 3 Villa e a ari hawrude e ziyara ceerno Samassa sehilma guiɗoma kadi ziyara kadi mo ganduɗa kadi ne haqqille ma ene hen kadi aɗa heewi arde tawtorede ɗum hande o hami mbawi wiide hol koyɗe garduɗa ɗo saabu koyɗe kewɗe ne mbawi addudema ɗo kono hol koyngal ngal ganduɗa ɓuuri addudema ɗo a jarama Allah jarama ko beelemma de wonno tawtoreɗo ko wayini e nder reedu Fouta woni leydi gandal leydi diine Fouta woni Fouta mo duɗe Fouta mo almuɓe seremɓe so ziyara baɗo hono ni waɗama rendini mawɓe rendini sukaɓe rendini seremɓe rendini taniraɓe nulaɗo Allah ɗum noon so Allah newnima dañi fartaga tawama hen a yettat Allah donc en gardi koyɗe neɗɗo tan jeyaɗo ɗo tan e nder département walla région o en gardi koyɗe kadi diine
kono en gardi koyngal ngol ganduɗa ko ngal hande umminimi wonnon hande ko ñalawma mo ganduɗa hani waɗede ko conseil des ministres président de la république président Macky Sall hakkude makko e ceerno Samas wona hande hakkude makko e galleji diine wona hande darde makko ittande kala daraniɗo diine gueɗal mum en jiiɗum e Sénégal o wi o wawata yondemo ñalawma on e waɗe e neɗɗo gouvernement makko ala hen tawaka ko ɗum waɗi o yamirimi yomi ar mi tawtore ɗum noon ko yiɗi toon nela toon beltima hen Allah hokki en fartange tawede ɓeɗo yiide ɓeɗo ko ganduɗa kala ko joguinoɗen e gandal kala ko ganduɗen e diine e needi Allah waɗi ɗum ɗo hande kala noon ko fonno waɗede hen ko fonno fewnede gouverneur darima hen dardima hen eɓe fonno dardade yamirore nde président de la république hokkimo o waɗi ɗum ha timmi bandiraɓe men seereɓe men waliyaɓe men shérifaɓe men hay goto mankani oɗo ñalawma oɗo ziyara o jeeyama e calendrier ji ziyaruji men Allah ko noon so mawnini hunde annani ɗum ayi ene yaaja ene feewa ene ɓeydo a yantat hen tan ɗum noon enen fof en janti hen ko ɗum addi en ɗo garen ñagoɗen duwaw ñagoɗen ɓuurale ɓamtare e nder leydi men nde ɓerɗe ɗe gonata gotum nde ndendeten jaaden eɗen jiiɗi yumma e baba nde diine men wawata fewde wawata sellude keɗoɗen fodɓe haalde ɓe nanen dañen ko nawtuɗen dañen keɗon dewriɗen Allah allahumma salli ala sayyidina musallim. Alhamdulillah. Monsieur le gouverneur hande ode aɗa welti sabu ko ñalawma ceerno Samas kadi ko ñalawma l'islam ko ñalawmaji kadi ɗi gowɗa yaade kawra e ɗeɗo dente e hande o kadi sa ari ɗo kadi ni arde kadi e konngol e yamirore mawɗo leydi o kadi min kawre maɗo aɗa jogui ko heewi ko mbawɗa haalde hande o noon koto banggue organisation e keblogol oɗo ziyar min jiiɗi gartana Pindi TV 3 Villa. jarama alhamdoulillahi rabbil alamin d'abord ko adi foof mboɗo rutta on salamu jaaduɗo e teddungal salamu jaaduɗo e yidde kono mbiɗa ni oɗo ziyara ceerno ko ziyara julɓe fof donc ko weltare e yettude Allah tawtorede ndeɗo ñalande nde gandanta Allah nen mawnine ñalande nde gandanta ko mawninde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ñalande gandanta ko ɓurnugol teddinde l'islam meɗen e alquran meɗen so ɗum ɗon yawti ganduɗo ceerno fof enen gandi jamma e ñalowma omon yaha pour ɓurde yajjinde laawol Cheikh Ahmed Tidiane enen gandi aussi ceerno darde makko ko pour ɓeydude yajjinde laawol Cheikh Oumar donc dariɗo noon so ummini ko ma laamu ɗum waɗa hen jungo mum no mbiɗon ni noon min ko banggal organisation laamu ɗum rokkuno kam daranade ceerno pour que ziyara o wawa wadde déroulé e jaam yaadude Allah et également duwaw ceerno bangal sécurité alhamdulillah ziyara o heeɓi couverture sécuritaire moƴƴo en keɓani caɗele pèlerin ji ɗi keɓani hen caɗele gummotonoɓe Mauritanie aussi mbemnanama traversé o ha ɓe jottima Matam ɗo bangal santé amen mbaɗi donc des postes avancés hôpital ji ɗi foof amen mbaɗi hen permanence ji pour cohluɗo safrade wawa yaade et puis waɗa ɗum gratuitement te on gratuité nen fuɗɗi 2 jours avant hecci hanki nen waɗi valable hande également nen waɗi valable 2 jours après so on ƴeewi aussi banggal ndiyam vraiment kala ko wonno moyen ji e région waɗama mobilisé ko wayno citerne ji en wayno donc autoji jogotoɗi ndiyam pour walitade déjà réseau SDE o ngal bangal ɗon aussi ceerno tinni amen omon welti donc sur le plan organisationnel alhamdulillah komin ñaguino Sénélec aussi Sénélec waɗi donc wadde wuro ngo hors délestage 2 jours avant jour ziyara o ha 2 jours pawtiɗi le temps ɗoften hoɓɓe meɗen donc de manière globale no président yiɗirno
no ñaagori amen min liggora Allah walli timmi ko timmi noon fof ko joomirawo wona wawde amen mais amen jotta ɗum également amin belti ɓeydidde darde amen oɗo organisation ñalande mawninde Allah mawninde nelaɗo teddinde diine meɗen e weltinde ceerno Mouhamadou Samassa. Allah jarama monsieur honorable député eɗen ɗo e Pindi TV 3 Villa oɗo ziyara noon ko ziyara mo ɓoyɗa arde ziyara sehilma ziyara guiɗuma ziyara kadi mo ganduɗa guila Allah watma député ha e ñalawma hande o ñande foof aɗa ara ɗo henna hande o somin ñaggui miijo ma ñoore hol koyɗe gadduɗemo ɗo ɗe. Merci a jarama min calmini bandiraɓe Pindi TV d'abord e personnel en ɓe fof no fotiri min calmini heɗiyankoɓe ɓe jogorɓe darde ɗum ɓe ziyara ceerno Samassa ko ziyara multidimensionnel mawɗo mo ganduɗa ko sous région fof hawrata ɗo walla aduna o fof ɓe gummoto France ɓe gummo Amérique ɓe gummo Guinée gummo Gambie partout Mauritanie ala ɗo yimɓeɓe keddata arde hawde e ziyara ceerno Mouhamadou Samassa an noon ko jaaɗal moƴƴo jiɗɗo julɓe jiɗɗo diine mawnuɗo diine o minen kadi guila hay hunde kewani amin guurde e makko teddugal hakkude makko nde yonti fof komin nangi fof min mankata hono kadi mawɗo leydi ni président de la république holli to banggue yamirore mum ziyara o so yonti région no fotiri kala ko biyowo ene dille ko dillata ko koye mum wondi yo ar lomto ɗum e wawde mawninde ñalawma jaare ceerno Samassa o. Kandi yimɓe gimmi e Daoudou Dia questeur à l'Assemblée nationale en keɗima konnguɗi makko e koyɗe makko gadduɗemo ɗo e ziyara Samassa o ko sehilagal kono kadi ko arde kadi e nelal président de la république son excellence Macky Sall. Caggal mum keɓɗen on mo ganduɗa ko Mamadou Tall ministre de formation professionnelle kankone o holli oɗo saaha mo fonno wonde to Dakar gam tawtoreɗo conseil des ministres o kono noon président de la république oppitimo gam o wawa arde o yettina nelago muɗum e oɗo ziyare ceerno Samassa. Onde gimmiɗen e makko en kawri e gouverneur de la région de Matam Mamadou Oumar Baldé kanko noon artano en koto banggue organisation nde tawno eɗen gandi organisation ziyara foof fawi ko e dow makko to banggue laamu ngu o holli hay hunde mankani hen.